Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe fulɓe noy kirduɗon fa joni channel Farouk One TV ɗi hoƴande en kasin hande vidéo goɗɗo mami a darsi kesso inchallah mo waddanta en ɗo dow channel meɗen oɗo Farouk One TV. Channel gel hande ko yiɗi waddande en vidéo muɗum kanum woni bangal noy waɗata ko tawede so ni aɗa wodi suka debbo maɗa ma aɗa wodi ɓiya ma aɗa wodi ɓiya debbo mo a yiɗa woɓɓe nodda noy gaɗata ko tawede aɗa wawi haɗude call wara dow phone makko nde tawede nodduɗo o fu tawe an watta receive call on e phone maɗa tawede to wonɗa fuu so ni fa o noddama tawe an nototo nodduɗo mo o. Allah e majjum ɗum hande channel gel waɗi adande en hay vidéo o na weli en na weli sukaɓe worɓe musamman ma mi'a ko ɓuri fuu laatade e jelgoɓe ɓe jaati ɓuri yidde iri o vidéo. Allah e majjum amma fadde naten les vidéo o mi holla on noy gaɗirten ɗum daare to wojji ɗo so joni woni natol maɗa channel Farouk One TV ñoƴƴanamen subscribe den a yi'an ɗo to jungel won ɗo ñoƴƴa waɗa like inchallahu on gaɗina ay bisimilla e nata les vidéo meɗen. Jafoɗon nde miɗo daara toyi to waɗirte call wonɗo cuuɗi fon ɗina jiɓi seeɗa inchallah. Joni en naata dow Truecaller ɗo jafoɗon fon mo jogimi o fon feerejo hande. Ayo daguni joni a wara gaɗa star jafoɗon star gaɗa 21 gaɗa star ayina de waɗa noy misali joni nomba maɗa woni ni nomba maɗa woni 0248522780 ayina nde gaɗa star gasin gaɗa 11 gaɗa star nde gaɗa hash. So ni a waɗi ni ɗum du paama tawede dow phone mo jiɗɗa tawe so noddama on tawe wara to maɗa on dow phone makko ñoƴƴata phone nomba maɗa daguni no mi holliri on ɗo misali joni phone suka debbo maɗa noon kajeɗa wattude ɗum ɗo dow sabu sukaɓe rewɓe ɗe andi a heɓan suka debbo mo kalduɗa haala dewgal de wara no jambe kan e woɓɓe na kalda de a anda. Allah e majjum ɗum hunde nde ɗo woɗiri ɗum nafirta yimɓe noon hay so ni a ñoƴƴi o code dow phone makko ton fuu gatta nomba maɗa so a watti nomba maɗa a tilake fu gatta hash so a watti a tilake gatta 11 gatta hash de gatta jafoɗon mbimi hash gatta star de ni so a tilake wattude star caggal nomba maɗa fu gatta 11 gatta star gatta hash de gaɗa ok. So a waɗi ok fu gara dara sim oy kajeɗa tawede so nini suka maɗa debbo on noddama an on sim oy giɗɗa tawe call on waranima gaɗen MTN joni de muncoɗa ayo ayi joni ni ayi call forwarding registration was successful ayina hay noy gatta pama ɗum waɗi daaru dow ga so ni a daari dow ɗo fu a yi'an ton so ni a daari dow ɗo ayi to mi sappi kurel ɗo yaade so a daari dow to fu a yi'an kurel gomma e ma alama ko nandi e call hay ni woni ɗum naati hay kala neɗɗo fu noddi suka ma debbo o fu call yata e phone makko yata e laayi makko e laayi maɗa an gorko o e laayi maɗa call o warata inchallah ni vidéo o foti to o geggite wadde che oɗo vidéo so ni o weli on du fu accon men paama. Woɗi du so ni aɗa haaja ittude ɗum so ni a waɗi ɗum fu wala fu no gatta tana gara tan ni pooɗa dow ton jippina de ñoƴƴa dow muɗum daguni so ni a ñoƴƴi fu wardan ni so wari ni fu gara ñoƴƴa call forwarding de muña ayina waylito na ayo so ni ayi waylitake tiloke fu dara ga ayina
ayi anni nomba ka gattunomi kanna de ñoƴƴa dow muɗum dagu ni so a ñoƴƴi ayi warde ni ayi nomba on warina noye gatta nani ga to windi 10 off ayi 10 off o amma jafuɗon fonuji goɗɗi wana ni wardata wana 10 off warata disable woni ko phone goɗɗo warata ayo sabu min e hoore am phone an goto o disable kanum warata disable on du ga wardata to update o wonɗo phone goɗɗo ɗon ɗum warata hay update on du waran to cancel woni ɗo on paami ko bimina ayo ni video o foti ni wonno ɗum ittirte inchallah ayina ayi number on dillina always forward off